Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ay bandirabe sehilabe jangi yankobe en ngarti e reninde ko jangano ko e ba e ko jangano e ba ko ko do mbawata dum joni non mi adoro jangindema ba o ha gasa on saha watte goddo mi jangi ma hen baawo hanka wona gayni ba gayni ba nani bismillah ni hen gollal onji do yenne woni ba mawdo ba to koso ko dum do tan jangata ko wiete e ba ari ardi ko ni foti na masirte mi wi non do ko ba do ko ba ay do ko ab ay do ko ab do ko ab onji do bab onji do ko ba bab do ko atan woni do onji ay do en jaltani a onji ko do ramasede ba ba ab ab onji bab bab o do wasa fodde ngadda poddo makko do gasa ngadda ab ngadda ab o gasa ngadda bab e bab gasa ko ni jangirte do ba ba ab a bab bab do timmi do ne ngaramo eo be do be do eb do eb onji do beb do beb kasi do ne kasi do ne ko do haadi ko jangate hen ko do haadi onji do ko be do ko be do timmi andi o ko be o ko be o ko eb o ko eb do ne timmi ngara beb beb do gasi e ma gasi do ne won do ko i biya bi o do poda biya bi do timmi ngara i o hedaga biya ib do biya ib do timmi do i o lombo hakkunde wona bib do o lombo o foda biya bib do ne gasi do ne timmi ko jangate hen ko do ko ni foti ari ardi do ko do haadi bi e bi do ko ib e ib e ib do timmi do ne bip e bip do gasi do ne ko o won do biya bo e poddo makko biya bo do timmi o ar he daga ob do wona poddo biya ob ay do o lombo hakkunde wona bob do podamo biya bob wadde a fami do enne ko do haadi ay o do haadi gasi andi bo e bo andi ob e ob andi bob e bob ay do timmi ngarana o do ne ngarana o ne do wondo ko u biya bu podamo biya bu do hedaga ob o foda ob do o lombo bob o foda bob ay gasi ni foti do ne a andi
bu op op do timmi ngarna bup bup ko jangate e ba e masgal ko do haadi do so diggi kala ko jidda e windude e ba ko do haadi anu tan wodi ko go didi tati ari ardi ni ko joyi go didi tati nay joyi ni tati go didi tati oko ba oko ba ab ab bab bab ay ni non biya ba be bi bo bu teskede ko a woni do e i e o e u ɗon ko a e i e o e u oɗo masa bo ba be bi bo bu ɗo poɗa ba be bi bo bu ɗo gara mbiya ab ab eb eb ib ib op ob op ob ɗo mbiya bab bab beb beb bib bib bob bo bob bob bub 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 gasi ɗum ɗo woni jangde ma alluwal ma nani a hollama a wallama ɓallima hakkille ma ƴettugal bindangal jangira jam jam ha mbawa ngal certa e majjere ɗo hankadi a serti e majjere ba kala ɗo ba winda ka jangowo kaw jiɗa windide e ba koni foti yo Allah wallu yo Allah newnu ƴettu kuƴol ma e karne ma mbañotoɗa jangga ɗigga a hoolaki hoorema ƴeewa camorɗoma ɗakkoɗa sara makko walluma han jiya lawol certa e majjere yo Allah wallu yo Allah newnu ko musidɗo moon giɗo mon Alamudo wondare e boowal Yaya Ly ko Sénégal joni hoddirano Allah waɗi a dañani caggitowoma noddu en e 00 221 77 906 14 81 mbaɗa Yaya Ly jiya WhatsApp o caggirɗa caggirɗa a sagga e noon alhamdulillahi rabbil alamin on jarama wassalam.